weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to belel elimana samba alusa jammi bamburu gurela sarɓe falo ɓoggela mamaje kon waktu yoni ha e nder galle sohna jami dem to ndulmaji demɓe e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men hoorejo leydi sénégal batu jagorɗe hanki holliti ɗo e lewru fando ko fate banggue puɗɗogol ƴettugol sukaɓe e golle ma fuɗɗo to leydi mauritanie gonnoɗo hoorejo leydi ndi woni mouhammed wul abdelaziz hanki huccodiri e jayndiyankoɓe kene fota wonde waktuji ɗiɗi e feccere yaltini kala ko wonno e ɓernde muɗuma to leydi mali jagorɗo kalfinaɗo ndema kame gaynaka walla jagorɗo kalfinaɗo gaynaka kame awo holliti oɗo saaha yitama ko wiyete grippe aviaire e nder leydi mali hakkude guertoɗe kam e dabeje goɗɗe kala to Guinée Conakry pelle certuɗe to waɗa ko darniɗe haqqe innama ade kala erima ko ɓuuri yawde laamu leydi Guinée nde accirta biteɗo Oumar Silla jaggaɗo guila nogas e jeenayyi e lewru septembre to leydi Côte d'Ivoire kene fota wonde ujunnaje jeegom e temed tati capanɗe sappo e joyyi woni wojere taweteɗe e takko Grande Abidjan woni ko wasi fittade mum loskoji mawɗi ene jokki hen kabruji mene ɗemgal pular ma en jaa toon to Burkina Faso kame Tchad ha toon to Namibie kame Afrique du Sud ha toon to Kenya musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djibisi ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djibisi komo Allah luɓiri gandal hande jaadinɗo danawal e ɓalawal kala ceerno Djibisi ko laaɓaɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wodduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darotaki kala ceerno Djibisi ne yawrana ustoraɓe goragu jippiɓe e leeso eɓe mani mumen moƴƴani walla joguiɓe maniyu setta kala omo safra jomumen ha jiito koyemumen hano hannirta ni ceerno Djibisi ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a mimiɗe leɗɗe fodde sappo e tati rafi comiɗe e ɓandu maɗa ina jalta ha laaɓa hano hannirta ni fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde sappo e jeenayi rafin yaltayma ha laaɓa ceerno Djibisi kollaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djibisi so yananama ka miskinallah ala haalisa a miskinallah omo safruma Allah ɓolo taw hay mbuɗa yoɓani so wona taw noon ko wodduɓe rafiji ɗiɗi woni on mo hoore mo wanciti ha haɓɓa walla janowo bargal ko ɓe woni ɓe o safrirta Allah ɓolo ceerno Djibisi so tawi aɗa sohli ƴewgal so tawi aɗa acci inde maɗa inde nene maɗa so yurnani mama cikkata mataw ko nder ɓernde ma o hoɗi walla mataw wol kalanɗomo alhaali maɗa saabu ala ko heddata haydara ceerno Djibisi ene wiya dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to base makko tawateɗe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal ne tetta sara jeere ne tekta numéro makko ko goto ko 47 22 80 84 ko kadi woni numéro makko WhatsApp omo jogui base makko kadi ene tawe e nder leydi Mali to Nioro leydi Mali woni toon ko miñi ko laaɓaɗo golle ɗe ene wiya Samba Sy numéro muɗum on ko 00 223 92 22 94 71 ceerno Djibisi ne wiya dendagal kilini mum kala garowo tinno yo addor nokku to waɗiri ayeji mum e safaruji mum omo andina kiline makko kadi lewru korka ndu dartinani golle ɗe koko jokki ɗum noon mbadden dando faade e ceerno Djibisi mo Allah luɓiri hande gandal hano hannirta ni kettode kaburuji mon e demgal pula
Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe nasande nogase jeenayi seeto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo yonti kabruji men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar abdoullahi sar to karalagal to ko musidɗo men saydou abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe ene jogui beelema feccude e dendagal hettiyankoɓe mum kala hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyi ha yettanima hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goo duuɓi jeegom humpito duuɓi jeegom kabruji duuɓi jeegom jewte ɗum noon so tawi tan yettima ɗo hen wona minen ko onon hettiyankoɓe enen kala eɗen jarodira eɗen dowdira nde ɗum ɗo hen wontata kadi taw ko radio ji ha e téléji enen kala mbawena yindodirde e nder ayawuji meɗen ko wona ɗum ko eɗen jaara eɗen jetta eɗen duwono dendagal wonɓe e nder weltare ɓiɓɓe fulɓe jaggoɓe ɗum jagganɓe ɗum no feewi ha golle ɗe mbawi yettade ɗo hen ɗo yettiɗo duuɓi jeegoma taw ko wonde e weeyo yarlitade jamma e ñalawma wona hunde wemde kono kadi kala ko e waɗa ɗo hen ene jaraninde tawno ko leñol ngol jiyeten ko leñol ngol nanaten ko leñol ngol kadi wonanɗen ɗo hen ko leñol ngol kadi wonani en ɗo hen enen kala noon mbadden junggo e faandu ngam ɓamtude gueɗe men nde tawno waɗi en ɗo ko humpidde kala hen kadi ko ferguitano min ñaago yafuya e kala saaha e dowuji mon ngam ƴellidde nde ɗo hen jayde ha ɓuura kadi wawde teskede e nder windere nde kala kabruji men e ɗemgal pulara sohna Jami Dem taweteɗo to ndulmaji demɓe mo ganduɗa goto e heeɗiyankoɓe ngana jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe gila fuɗɗi ha ɗo hen hay audio goto momtata kala nana reggodiri sene ɗano ko kañum so fini ko kañum sene golla ko kañum weltare ɓiɓɓe fulɓe ne watti haqqille mum e ma an e dendagal waɓe no mani kala kabruji men e ɗemgal pular no wowi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal kala subaka so huccidde ɓesguji Sénégal naɓe kala andinaɓe oɗo henna boros ɗo yarata e nder leydi ndi kala ujunere temet tato e jeenayo woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo hen boros ko capanɗe nayo e jeegomo sappo e jeeɗiɗo ɓen ko memodirnoɓe wondunoɓe oɗon ñaw nogas e jeenayo ko raɓaɓe anda ka raɓɓi ɗumen capan tato keeɓi cellal mumen sappo e goho oɗo saaha ma ballita e fofando batu jagorɗe hanki hoorejo leydi Sénégal arti e duwanade jinnaɓe ɓen sukaɓe wasɓe pittali mumen e cumbannongu ton to hôpital mo Linguére ko wona ɗum ko wakkili jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli oɗo saaha nde wawata darade hen darde lamde ceer beele kadi leelawal ɓurgal lelɗudin adde nguɗo hen cuumu mbannongu toon ko wona ɗum ko wakkili jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli kami jagorɗo kalfinaɗo kotki nde mbawata yurnitade gueɗe maheteɗe ha tenti ko fati banggue koɗorɗe ko fati e cellal yimɓe to tawete kala kanko hoorejo leydi o wakkili jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli ha hande nde hirjinta findina ɓattito ɓiɓɓe leydi ndi andinaɓe oɗo hen boros coronavirus ha hande ene diñi e nder leydi ndi no yimɓeɓe teddinta suumade e woɗɗodirde e soodade anda ha hande ñawo ene feeñi ko wona ɗum ko hoorejo leydi ndi arti ko fate banggue ñalawma emploi du jeune mo wanno alhamisa jewtuɗo hande waɗi yontere wati e jarde iwɓe yoga e nokkuji leydi Sénégal kala ñalawma kuurɗo no woruno jappude noppi mumen e joɗade nokku goto hettade heɗade e famde noddandu hoorejo leydi Sénégal ko wona ɗum ko lewru mai fandu so jomiraɗo hoddiri ko nden ko fate banggue binditagol emploi du jeune woni ko fuɗɗoto kanko hoorejo leydi o erima jagorɗo kalfinaɗo oɗon fannu nde wawata toppitade gueɗe ɗe kala e nder leydi ndi ko wona ɗum ko ngun goomu suɓago ko fate banggue binditagol kala balɗe sappo e joyi nde mbawata joɗade ngam disnodirde oɗo saaha woni fandare makko kene fotta wonde capanɗe jeegom e joyo capanɗe jeegom e joyi ujunere taw ko suka woni ko heɓana beele mbawa gollade e nder leydi Sénégal ha joni koye batu jagore wala joni koye Sénégal keddoren ma en jaa ha toon to hôpital mo Linguére taw ganduɗa ko docteur Abibou Cissé toɗɗama hanki kam woni directeur hôpital Magatte Lô ɗum noon ko caggal nde cumo waɗi ha ganduɗa biyeteɗo Abdoul Sarr kam ardino oɗon hôpital accitino golle mum o saaha ɓe dañi directeur kesso poula eɗen mbiya tan kamɓe safroɓe yooɓe mbattu haqqillaji mabɓe
ɓe ñawɓe taweteɓe saluji hay gueɗe ɗe kala téléphone ngaji ɗi ordinateur uji ɗi kala ene moƴƴi kono so tawi on goni safroɓe batte haqqillaji moon e ɓen ñawɓe taweteɓe e cuuɗi safaruji meɗen kala ha joni koye Sénégal keddorɗen ma en garte ko fate banggue jayde AS ɓe kolliti hoorejo leydi ndi ma wat jillu muɗum e nder leydi Sénégal taw ko jillu faggude ɗum noon wonata ko caggal lewru korka nduɗo hen toon to Touba ha to Kaffrine kame Kédougou ha toon to Sédhiou kala gam moɓodirde ɓiɓɓe leydi ndi e yurnitade ha tenti ko fati e jillu faggudu Sénégal ha joni hande jaydel kewɗi leydi Sénégal piniri koko fati e banggue kuulal goto no ngal hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ko fati banggue parinage ustude wonande ɓen landaji dawriyankoɓe jogorɓe ƴamde leefi laamu ɗum noon cetal biyetengal CEDEAO Afrique banggue hirnangue wonande cour de justice mabɓe ɓe kolliti ngal kuulal nde laamu leydi Sénégal momtata ɗum ɗo e lebbi jeegom kono noon hande jaydel kewɗi ndewi hen kam e landaji lundo ko wona ɗum ko hujjiyanke laamu leydi Sénégal holliti CEDEAO ala ko wawi lawɗinde hen haydara settinde on ngal kulal ko dottude wonande landaji poɗɗi ƴamde lefol laamu e nder leydi Sénégal to Sénégal keddana joni ma en jaa ha toon to Kédougou nokku biyeteɗo Kasanton ne tawe e nder leydi ndi juutendi kerol ngol armée leydi ndi waɗino toon ko fate banggue losko mawgo no fewi contrôle caggal 3 heures jamma kono noon kene fota wonde yimɓe yonɓe ɓe puftini ɗumen toon taw ko taƴannoɓe leɗɗe nde ɓe dogui ɗacci ɗon sakel ne waɗi guerte ko wona ɗum ko 25 kilo taw ganduɗa ko huuɗo bonko ko tettama hen kono ɓen kam dañaka fawede juuɗe to Sénégal keddoɗen ha joni ma en jaa ha toon to Daara Jolof oɗo sa teskede tewni satti no fewi so tawi ko naggue ene yaaha capanɗe 6 ujunere mbuɗu so tawi an buuse o a soodi nguen naggue sa yeeyi sa renaki a dañcata hen haydara caggal noon nde jamde kañum hoore mum satti ɗum jeeyi sababu o saha tewne ɓuura sattude yiide e nder leydi Sénégal hayso pularo ne moddi seeɗa ma on ɗeɓ heɗade paamon oɗo saaha mo gonɗen saka ceeɗo nayɗi nde mbay sadi saabu ni o nagge wawi no weeɓani nagge homunnoge 400 000 300 000 weeɓata on sinno ko ndungu fulɓe garat wala arat ɓurtane ala fof gara mais ɗo o instant kam nayɗi mbeɓani saabu gen nagge ceɗɗo yeeyimeke ceeɗ 410 000 yeeyimeke ema golla bak sadaran ɗo ko tawnan ndungu nayɗi mbeɓani no weɗe yeeso ko moƴƴi garataka jungo ma wallahi no moƴƴi alhamdulillah dañ coggu nagge ɗum woni probléme min coggu na darare tran nagge jooɓa kaasa woni ko weeɓani min ngala haysi min ngala baɗɗo men te sa woni gorko taw ɗum dimo a wojjata ma yan to nagge janana nagge pulla oɗo tere mum nagge mi lappa so hiiri wiɗo he nda heddo dima garta te o wawa wee saabu nayƴe ko nayƴi ceeri saabu dañina jamanuji jawti rawane e ko wayno rawane ɗuuɓi jawti tan danak nagge hene soode rebbe 35 ha 40 kono hande nagge fan fes varigal hene soode 60 kilo o torno e 2500 walla 3000 sa calculi ɗum wawa dañalwa hen won saabu sa ƴeewi ɗum koto nayyi to ɗum woni noon ko nayƴi tawi ɗum tagi tewo il faut komo ɓeyde jaranno joni 4 joni watti jara 5 ɗum il faut que ɗum ɓeyde ko nayyi noon koto banggal gaynaka to ko nayƴi ceeri e wona pour tewo wona pour sadde ko nayƴi caggi joni lewru korko ndu ɓal ɗuma tan hay caɗele banggal lewru korko non hama ɗum waɗa caɗele seeɗa boom saabu so yi saabu banggal korke sa ƴeewi wayi ko bomnoto to programme gore dow to kam ƴewtu nde bomnayi duggueɗe mbaɗani nayyi way kono ƴetti ko Barkeyi en Linguére en ladde nde danaka bom nde waɗa hen tewmare kam saabu ladde nde ala nayyi gonɗa wawa dañ tew seeɗa bom gara daara kam wanan daara en wato ñande dimanche daara juusew ma son nayyi mofta walla ɓe cawdanaɓe koɗo tan waɗa dimanche tan mbaɗa dañ nayyi hande daara Sénégal tan département Linguére kam mbaɗa dañ nayyi en tant que ñalande daara nde ede yimɓe fof ɗo kawrata aɗa tini e nayyi ɗinum koko nayyi ɗin wona nayyi kewɗi fotata ko wonanno ujunnaje wonti hedde temedde hani ɗum ne heewani wadde deggi Allah nayyi ɗi manque hen leydi men he tabarakallah ɗum tagi tewo seeri ko hunde ɗemde hulɓinade so tawi nayyi ngakki tew ngakki tene kadi serata
jamdi mum ne seeri ladde ngakki huɗo gaynaka ustima eɗen gandi gueɗe ɗe ɗe ɓetta ko sattude no feewi woɗɓe woytiɓe caɗele mumen ko taweteɓe nder département mo Podor caggal teskede oɗo saaha won oto goto ne yillo e dow jeeri ndi e kala saaha ene bifto toon jawdi janandi ene doga sa fof ene bifto hanki ɓe jiyama hedde banggue banoto hecci hanki kadi ɓe jiyama hedde banggue Madina Ndiaye ɗo ma en ketto hen Aliou Alpha Diallo ko sifoto e oɗon sifa Jamal ñalle mon weltare ɓiɓɓe fulɓe e ɓuuri tengtude kaɓurɗi men ɗo e département Podor on oto goto woni ɗo gandana hoorema oto saysa ɓe goni hen diftotoɓe kaake janandi walla diftotoɓe baali janandi o tawat baali e ladde tan o difto ɗumen o yaada hen ɗum saabi aynaɓe taweteɓe ɗo e département Podor dañi nogas e jeetati ndu gonɗen dañi hawridde nokku biyeteɗo jum sababu majjum dañde portude pelante oɗo oto mbaɗoɗe ɗe golle kantiriɗe enen jii ɗiɗi dugunaji foof o tampini ɗo oɗo nokku hayrete ndiɗo jeeri département Podor ñande nogas e jeetati ndu lewru ndu gonɗen o dañi nawde baali nokku biyeteɗo bano wendu nayyi ñande nogas e jeeɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen o dañama yeede e nder commune Madina Diaƴɓe e dow jeeri ndi ɗum saabi oɗo oto nan o jokki hande no abbo e lewru waɗa golle kantiriɗe e nder département Podor soit fawede junggo ha ñalawma hande taw soit fawede junggo taw ɓe ñaaga tan bandiraɓe mbaddata junggo faandu beele oto ma fawe junggo tampini o woyni harte bandiraɓe aynaɓe taweteɓe ɗo e département Podor musidɗo moon Aliou Alpha Diallo jokkodiral e weltare ɓe fulɓe on jaara Aliou Alpha Diallo golle ma jooɗi peewi mbiye tan aynaɓe taweteɓe toon onon kala nde mbawa toon nanggodirde beele ɗeɗo hen gueɗe ene gusto e nder nokkuji ɗi sengi wi to leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie to Mauritanie jagorɗo kafnaɗo cellal ɓalli holliti hanki 32 tawa ene jogui oɗon ñaw 12 keeɓi cellal mumen teskede ñawo ene usti e nder leydi Mauritanie no feewi to leydi Mauritanie kedren ha joni ko fati e banggue Mohammed Ould Abdel Aziz kam wonno hoorejo leydi Mauritanie jaɓani haalde meeɗa jabde haalde e yeeso wonande ɓen loskoɓe mo kono noon hanki o huccodiri e jaydiyankoɓe kene fota wonde waktuji ɗiɗi pawɗi ɗum noon ko caggal nde o suuti konnguli makko kanko gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie o arti e yañade wonande complot ene woodi hakkude laamugu kam e lundo ngo ngam firude ɓiɓɓe leydi ndi ko wona ɗum ko ngaalu makko ngu o artani hen kono o holliti so tawi yonti haalede no dañiri ngaalu ngu ni mawo haal kono kadi e konnguli makko ne ɗeɓi jofade wonande kiram ene hakkude makko e ardiɓe laamu leydi Mauritanie ko wona ɗum ko o holliti o wona jaltowo leydi Mauritanie ngam wadde exil hoore makko toon to leydi Mali walla ni toon to Sénégal walla ni toon to leydi France omo fiɓi wonde e leydi makko tene kadi o darno leydi makko omo fondi hen hay sokede kono kadi o yaltini kala ko woni e ɓernde makko ngam haalde ɗum ko caggal nde o tawtoyi landa tokosa yinnodemo wadde hanki jamma conférence makko to galle makko toon to Tafrakh Zeyne joɗorde IPR caggal nde dadiɓe kurli toon wona kumpa makko e wiide yogay jayndeli omo anduno oɗon galle kene wona balɗe 4 koko tetta ɗum jeeyi sababu o waɗay ɗum caggal landa tokosa sudde toon ko guuɗi ha tenti jofademo toon yoga e landaji dawro oɗo saaha yoga e landaji lundo oɗo saaha ene ngakki waade no ponno waade ene manki darade darde mumena ngam oɗo saaha yiide nguɗo hen laamu ko waɗata ko ha joni koye Mauritanie kedorɗen to Mauritanie taw ganduɗa ko goomu rewintoɓe ko fati e banggue borjingola laamu leydi ndi ngaalu laamu leydi ndi e laamu gonnoɗo hoorejo leydi woni Mohamed Abdel Aziz ɓe kolliti ɓe tetti kene fota wonde 29 milliards taw koye koppareje uggi kiɗɗo 7.2 milliards taw ganduɗa ko dépôt kalis joɗiɗo 6.8 milliards anse uggi kiɗɗo taw kadi ganduɗa ko dépôt halis joɗiɗo e banque 10.5 milliards taw ɗum ko immobiliére ne wondi e ko fade banggue usinaji kam ene wonde fermaji ene wondi kadi e jeereji kam e kuɓeje goɗɗe kala 2.5 milliards ɗum ko autoji camion ngaji machine ngaji forasuji 356 million ɗum ko beyi e baali e nayyi e gueloɗi 401 milliards ɗum ne kadi ko kalis joɗiɗo e nder banqueji wonande jayde Sahara Média no feccere
ha joni koye Mauritanie keddoɗen Mohamed Salema Wuldo El Bachir gonnoɗo hoorejo jagorɗe leydi Mauritanie e laamu Mohamed Wul Abdul Aziz ñalawma hannde o alhamisa joɗodima e ɓen loskoɓe siftindon ken wona 11 yaadiɓe Wul Abdul Aziz taw ko ɓurɓe ɓattade ɓeɗon kala na joofa peɗeli oɗo saaha mo gonɗen ko fati e banggue tumedeɓe aɓe dirtini ngaalu leydi ndi to Mauritanie keddoɗen joni fedde wiitede PAM taw ganduɗa ko coopération financiére hakkude Mauritanie kame Espagne jaltini kene fotta wonde million ngaji ɗiɗi e koppreji euro ngam wallide heegaɓe taw ganduɗa ko ustiɓe sembe e nder leydi Mauritanie ha tenti koɗo yooro fiiɗo ko wayno asaba ha fayma toon to hawdil sharqi ngam teskede heege kame ngakkodiro haaldiro ha tenti ko fate banggue ndemani manki ƴellitade e nder yoga e ɗiɗon nokkuji étudiaji finoɓe e nder wuuro Nouakchott hanki kuccodiri e jayde Sahara Média ɓe kolliti oɗo saaha caɗele mabɓe to Bowal woni tan ngal ɗon duɗal jaabi ha tiri université to ngal woni to kene fotta wonde kiloji nogas hakkude mum e leeɗe mabɓe ko wayno leeɗe Arfat kame leeɗe goɗɗe kala ɓe kolliti bisuji taƴaɗi ngam wawde nawde ɓen étudiaji kene fotta wonde 12 ujunere étudiant poɗɗo yaade hen ɓittodiral e tardu ne heewi ha ɓuti ɗum noon holliti ɗum ko biyeteɗo Hamidou Wuldo Hafiz o holliti yiddeɓe oɗo saama gonen ko laamu ngu nde wawata walludeɓe ɓe daña oto en mbiyeton tuk ɗum ɓurata yawde wondaka embouteillage wondaka haydara ten kadi ene yaawi wonande a tardata saɗa yaaha e saɗa arta kala Mauritanie keddoɗen ha joni parka Diawling toon kadi yitama toon ñalawma heccenko lingu mangu ngu métre uji 22 métre tawa ene maayi toon kono ɗo saha mo gonɗen sete ngam loskoɓe ko fate banggue oɗon fannu jeeyi toon ngam ƴewde holko jeeyi sababu ngu lingu yalti aduna saabu teskinde on kala kullel mayguel ha tenti ko fate banggue gueɗe guiwoje e ndiyam so tawi maayi yimɓeɓe kulat no fewi nde tawno yimɓe kala ene ñaama liɗɗi guiwoji hen andetake holko jeeyi sababu maɗiɗon ɗum jeeyat sababu losko waɗede hen siftinɗon hitande ujunnaje ɗe 19 woni 2019 lingal mangal ngal hinde Blen maayino toon e nder oɗon parc to Mauritanie keddoɗon ha joni ma en jaton to Singiti fedde wiiten ODD woni développement durable mo Singiti hitande ujunere 400 e 42 woni fergo annabi sallllahu alayhi wa sallam e lewru korka hikka ndu ɓe kolliti ɓe jaltini koɓe gowno wadde kala hitande taw kadi ganduɗa ko rokkirde ɗum finoɓe e nder diwnuji ɗi kala kiloji joyya taw ko sukara kilo goto taw ko fate banggue tamoroje kilo goto ko fate banggue kosam litere nebam kene fotta wonde 500 grammes taw ko warga rokkirde ɗum kala neɗɗo beele kadi wawa dusodirde e lewru korka ndu gam haɓade nde moni kala wawata dañde gurdamum ha timma mofmoritel tambiɓe weeyo leydi Mauritanie kañumen ne jaltini kene fota wonde pañaji jonɗi no fewi taw ko ñamde dokkiri kene wona 134 galle e ɗum noon koye lewru korka heɓuɗen hewde ko handicapé en ngakkaɓe terɗe ɓe nawe jumaji kam e mahadaraji woni duuɗe jangguinirɗe kala nde tawno duuɗe jangguirɗe ɗe eɗen gandi gona sara ɗum noon ene moƴƴi e kala sa yimɓe so coodi gueɗe ko wayno maaroji e goɗɗum kala nawa e ɗeɗon duuɗe ganden sukaɓe nan toon aɓe katojini yoga e gueɗe baaɗe noon sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali Union européenne holliti ma wallita to banggue finance ko fate banggue sumgoji tijjaɗi hitande ujunnaji 2022 toon to leydi Mali ɗum noon ko caggal nde yilli toon sete Union européenne taw kadi ganduɗa koye gardiɗo oɗon sete woni ambassadeur Union européenne taw ko banggue hakkude leyɗele Afrique woni biyeteɗo Joseph Borrell Fontelle kam tigui joɗodi e bandaw dañi toɓɓe kewɗe ɓe jewtidi ko fate banggue dawrugol leydi Mali ha tenti ko fate banggue sumgoji tijjaɗi jogorɗi wadde hitande ujunnaji 2022 e nder leydi ndi nokku biyeteɗo janguru noon ene tawe e nder leydi Mali hakkude leydi to ne kadi ko attaque wanno toon hanki subaka law taw wanno koye koninkoɓe ɓe leydi Mali faama
ɓen fellunoɓe arnoɓe fellude ɓe noon dañani sago mumen caggal nde konin koɓe fama tinti ɗum mbawi dartade jewɓima pittali jeeɗiɗo eɓen joguitinoɓe tetaniɓe oto goto o samo gonɗena to Mauritanie keɗona joni Mohtar Ouane walla mbiyen to Mali keɗoɗon jafoɗon Mohtar Ouane eɗen gandi so korkari ha yettima oɗo hen saaha mo gonen puujoje ene kewi kono minen kam min kewani fuujade Mohtar Ouane ko hoorejo jagorɗe leydi Mali bismima kikiɗe hecciyanke o wonande ardiɓe médiaji e nder Bamako e hoore mum gam kumtari ndin kumtari ko yewtude ko fate banggue gonka leydi ndi kam oɗo saaha e dawrugol leydi ndi ha tenti ko fate banggue sumgoji payaɗi e nder leydi ndi darde jaydiyanke ko habrata hen no yarata findino ha tenti ko fate banggue carte nina e nder leydi Mali kala grippe aviaire eɗen gandi ko mabɓo rafi garowo e guertoɗe kono ɗo saaha jagorɗo kalfinaɗo ndema gaynaka aw eɗen gandi ko woni kalfinaɗo ɗeɗen gueɗe o holliti wonande taw ko vétérinaire LCV mo Bamako waɗi en jillu manggu no fewi e nder laboratoire mum tawi tigui oɗon ñaw ene teska e nder leydi Mali ɗum noon ko rentade kono kadi ɓe ƴetti peeje mawɗe no fewi gam yaade yoga e ngunuji mawɗi taw ko ngunuji jeeyoji guertoɗe nonne kadi kam e kulaji mawɗi kala ƴewde ko fate banggue dabeje mawɗe ɗe oɗon rafi biyade saabu eɗen gandi rafi o so tawi duumima e ɗeɗon dabeje ha tenteɗen guertoɗe kala kutoriɗo kañum e hoore mum koko heɓata hen ɗeɗon gueɗe finoɓe e Bamako e rima subaka hande o seppo caggal ñande nogas ɗinduɗo hen lewru nde ɓe jinno seppude gam wullitade kuppiraji courant ne kewi e nder leydi Mali gon seppo noon wontiniɓe tigui ko bone caggal nde ɓe bedda gaz uji ha wuuli jaw gon seppo dañani wadde kono ɓe kolliti hande kam ko hiiri ko kala koɓe seppoɓe yeeso gollorgal tambingal taw ko kuɓɓam leydi ndi to leegal maayo woni leegal fleuve ko toon tigui ɓe jiiɗi seppude gam wullitade ɓe tampi ɗiɗo hen kuppiraji nde laamu ngu wawata daranade ɓe hen darde fayidinde no fewi sen gui wi toon to leydi Mali koto Guinée Conakry pelle kewɗe taw ko pelle daraniɗe haqqe innama aade ko wayno ACAT France Amnesty International FIDH ene wonde MOT taw ko fedde Guinée en wonde OGDH kame OMCT ɗeɗo hen pelle kala darima gam wiide ko ɓuuri yawde e yaccade ko alda e sarɗi biteɗo Oumar Silla coordinateur hello wahlude gurdam Guinée FNDC caggal nde seppuno gam haɓade wonande 3e mandat Alpha Condé kam tigui jagga guila nogas jeenayyi nde lewru septembre hitande mayde nde alda e hujjiyanke alda haydara ko nden tan nanga dumba guila nden ha hande ene tawe kaso wona e mbadi peewal wona e mbadi moƴƴiri wona kadi e fodde neɗɗo ɗum noon jeeyi sababu kamɓe kala ɓe erima ko ɓuuri yawde yaccade laamu ngu nde accita ɓen dumbaɓe taw dumbira koko fati e banggue dawrugol to Côte d'Ivoire boje kewɗe ma yi toon ɗum noon ko batu jagorɗe hanki holliti ɗum porte parole gouvernement o biteɗo Amadou Coulibaly o holliti taw ganduɗa ko fièvre hémorragique kam tigui jeeyi sababu ha kene fota wonde ujunnaje 635 woni wojere woni ko maayi nder Grande Abidjan taw koye nder nokkuji mawɗi no fewi sifti noon leydi Côte d'Ivoire Abidjan ko yimɓe ɓurɓe wawde ñamde tew boje ɓurɓe yidde tew boje ha tenti restaurant ji mawɗi ɗi kala ɗum ɓuuri wawde ñamde ɗum waɗi ko wayno Samba Sow en kala kewani ñamde ko wona tew boje jeeyi sababu noon kewɗi maayi laamu ngu oɗo sa yaltini ke won 1.7 million koppreje France CFA gam wallidde beele kadi on rafi wawa iwde e nder ɗeɗon boje to Côte d'Ivoire keddana joni batu jagorɗe hanki Alassane Dramane Ouattara holliti hanke batu jagorɗe yidde mum oɗo saaha ko famɗi ko kala jagorɗe mum kala nde mbawata ɓeydude heure golle 18 heures woni waktu 18 ha waktu nogas golle ɗum woni ko yiɗi beele kadi ɓe jidda golle kewɗe ha tenti hitande yewtunde golle ne gustino nder leydi a tenti ko fate banggue sumgoji ɗum noon gueɗe ɗe kala yoɓe keɓɓita ɗum tene kadi o wasiyima jagorɗe nde mbawata hutorade wonande guuɗali otoli mumen gam yidde ittude embouteillage beele ɓenna ala kanko hewani hutorade ɗum ene sihlani e noppi yimɓeɓe nde ɓe mbawata accude ɗen gueɗe kala sen wi to Côte d'Ivoire koto Burkina Faso paɗena kene fota wonde tonne
cocaïne huɗo bonko ko walla mbiyen cannabis ɗum woni ko yiita e nder falde Bobo Dioulasso e ballal finoɓe e nder diwan on nde ɓe jokkodiri e ɓen dadiɓe hettuɓe oɗon fannu ɓe nangi kene fota wonde motoji 5 kamen wondi e ton huɗo koɗon bonko e qimama kene fota wonde 9 million taw koye koppreje France CFA to Burkina Faso kedana joni ɓalli tato Europe naɓe waranoɓe e nder leydi ndi jettima toon to Wagadugu heddi tan ko yamirore beele ɓe neldite toon to leyɗele mabɓe to Tchad combat fuɗɗitima hakkude rebelle kame armée o armée leydi ndi foti wondema teeɓo biteɗoma Hammata Mahdi Ali woni oɗon gonɗo gardiɗo oɗon rebelle ɓe kollitima ɓe nangumo on noon seedanoma e leydi Niger seeɗa kono kadi Niger fodino ma wallodir e leydi Tchad ko wona ɗum ko hanki ɓe duppi otoji nayyi hinde pick-up taw jeeyi ɗum ko rebelle tene kadi ɓe kollitima ɓe nder guite rebelle o ha laaɓa ha wiye ceer caggal ko on rebelle jeeyi sababu ha hoorejo leydi Tchad yalti aduna to Tchad keddana joni jaam arti toon caggal seppoji gulɗi jaw bannodi toon ñalawma heccange so tawi hanki landaji lundu noddino seppo hanki waɗani Togo Tchad jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Togo waɗi jiilu mum ñalawma hanki o toon to Tchad o dañi dardudade Mahamad Idrissa Déby woni ɓi Idrissa Déby lamtiɗo oɗo saha mo gonɗen wadinimo kaytol confidence ko fati hakkude leydi Tchad kam e leydi Togo calminali iwɗi e hoorejo leydi Togo Afrique du Sud landa jillundo ha tenti lundiyanke biteɗo Julius Malema gardiɗo landa EFF ha tawtorama taw ko ñalawma mawningola libération woni libération wona nokku biteɗo Atrizaville ene tawi banggue hirnangue prétoria ko toon tawete o erima Afrique du Sud naɓe nde daroto mbawa tettude leyɗele mumen leyɗele tettade won taweteɓe oɗon diwan ngala hayɗo ndemi ngala ko ñaami ngala ko jaari yoɓe daro ɓe tetta leyɗele mabɓe ha laaɓa ɗum noon ko ɗo tan e seeɗa sumgoji mairie ji ɗo tan e octobre nde ɓe daroto kamɓe kala beele leyɗele mabɓe mbawa tettede to nani bi tone kadi ko bale tawa ene maaye plage goto taw kadi gaɗen gandi bale ko animal ɓurɗo mawnude e gueɗe kewɗe gonoje e nder ndiyam mo ganduɗa kene fota wonde juutendi mum 3 métre taw ganda ko mo peesa kene fota wonde 150 tonnes taw ganduɗa ko ton to nani bi kono andaka holko jeeyi sababu mayde makko hewɓe non kolliti ko affaire goto woni laana gota jeeyi sababu seeki ɓandu ndu hawa maayi woni kadi kolliti ma loskoji goɗɗi mbaɗe hen ƴeewe so tawi wona rafi goɗɗo yooɓi fittandu makko to Kenya cakkitoɗen kabruji men jayde wiitede Kenya TV ko jayde privé hemde licence muɗum ko nden tigui yowa ñalawma hanki o nde yowama jonte 4 nde huɓɓata haydara nde yaltinta ɗum noon jeeyi sababu yowede ndeɗon jayde ko caggal hanki ndeɓe caggal ñande sappo pawɗo e nduɗo lewru ndu gonɗen ndeɓe jaltini taw ganduɗa ko film goto film o noon ko film dessin animé biteɗo Free Jimmy taw ganduɗa ko film dessin animé américain ji biteɗo Free Jimmy taw ganduɗa film o ene waɗi casiyagal nder ko wiyete porno ene tawe e nder he jeeyi sababu noon sukaɓe hewɓe jiiɗum siftini oɗo saha mo gonɗen dessin animé ji kewɗi ne mbaɗi ɗeɗon gueɗe eɗen mbawi tan wiide sukaɓe kala koɓe laara yimɓe yo tinno mbaɗa vérifié ƴeewa jayde no yowama jonte 4 fawama ke wona 100 ujunere shilling koppreje Kenya ko wona ɗum ko so tawi wattama e dollar ma won ujunnaji 4 e 600 dollar musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garandi hen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkima alaki jaam yo jaam Allah hiran en